Souleymane Camara, bonjour. Souleymane Camara, mi salminima. Mi salminima. Vous demandez une... O landi ko yondu suudu humpitoru laamu yo wayle. Holko saabi landi ɗon ɗum? Miɗen ƴami yo suudu toppitindu kisal laamu wayle golle mayru rewne e sariya. Hande ndu suudu toppitindu kisal laamu Mali ko humpitoɓe laamu ɓe golle mumen lundi sariya. Golle maɓɓe ɗe ino lundi sariya mawɗo leydi Mali. Hiɗi lundi kadi sartiji windere ɗi Mali fiifi. Miɗen holli wondema humpitoɓe Mali hino e nangudi yimɓe jamma e ñalawma tawi ɓe jogaki ɗereyol jamirgol ɓe ɗen nanganɗe. Ko ɓeydi hen ɓe nangati yimɓe ɓe jogoɓe balɗe jonte lebbi walla ni kitali ɓawo nawdeɓe e yeeso ñawowo. Nde hunde wawata jokkude e nder Mali. Ko ɗum woni sababu emin namno nde golle humpitoɓe laamu Mali ndewnote e sariya. Wona kamɓe goni sariya, ɓe gona ñawoɓe. Golle maɓɓe ko addangol ñawoɓe ɓe kumpite, wona kamɓe kani nangude yimɓe ɓe jogoɓe. Ko fala ɗon hollude ko ɓe yimɓe nangaɓe fof, woni ko yimɓe société civile, woni ko jeyndeyankoɓe, woni ko dawreyankoɓe, onon on fala hollude ɓe fof ko ndu suudu humpitoru laamu nangi ɓe. Ɓe fof ko humpitoɓe laamu nangi ɓe, ko e mbadi gotiri kamɓe fof ɓe nangira. Ɓe garata tawi eɓe cuumi jeese maɓɓe, otoji maɓɓe manditaka. Ɓe nanga woɓɓe hay e hoore laawi, ɓe mutinaɓe, ko ni ɓe gollirta. Yiyande maɗa am, ko honɗum hana waɗede hara kono yawiri? Feere heñorande caggal hooreɓe laamu Mali wasde dartindi ɗum, ko min ñaagui Malinaɓe ko yaade wullito yeeso procureur du militaire mo Bamako e yeeso procureur du kuuɓal ñawitirdu Bamako. Ɗe ko gullitanɗe nder leydi. So hawri ɗe wullitanɗe nder leydi battinali, ina gasa wullitede yeeso ñawirɗi windere. So tawi tan wullitanɗe waɗaka, so tawi tan yimɓeɓe ndendani ngam haɓugol o boni, o dartotako. Kono Souleymane Camara, so en yiiɗi boneji no jokkude yimɓe no nangede ha hande, wona ɓayti ko ɗum hooreɓe leydi ndi faala? Ko noon woniri, ko kamɓe goni e accude ɗum no waɗa. Eɓe mbawi wiidi yoɓe dartin koɓe jokki ko. So a yi ɓe dartinani ɗum, ko sabu tan ina nafi ɓe. Ɓe ko e suudu lamordo leydi ndi ɓe humi. Eɓe mbawi wiidi yoɓe dartin. Holko saabi ɓe humpitoɓe laamu ino wadde ɗe golle? Ko honɗum woni faale maɓɓe? Ɓe yimɓe nangaɓe ko ɓooyani yeru Rose la vie chère, o ko paminannoɗo yimɓeɓe e nder mejaji rendo sattene gurdam ɗam saare Bamako. Si o holli gurdam ɗam no satti, ɗum wona boni. Woodi jayndiyankejo goto jiɗnoɗo wadde hono ɗum. On kadi ɓe diftinomo. Ɓe jiɗa yo yimɓeɓe ndendu. Ɓe jiɗa yo yimɓeɓe ndendu ƴama haqqeji mumen. Kala puɗɗiɗo ɗe golle ɓe nanga ɗum ngam hulɓingol heddiɓeɓe ngam woto ɓe mbawa rendude. Ko ɗum woni e ɓoore maɓɓe. Hande hiɗen andi e nder ndi leydi Mali yimɓe hewɓe hino nanga. Ɗum ko yimɓe société civile, ko yimɓe dawro, ko yimɓe daraniɓe kala ko hanani neɗɗanke. Woɓɓe en waɗi e nder kaso o duuɓi hara ha hande ɓe naɓaka e yeeso ñawowo. Ko honno wono yirɗon ɗum? Min teskimo cukkanɗe sarɗiyankoji e ñawiyankoji e dow Rose la vie chère Ras Bacca ha hewti Etienne Fakaba. Min e hoore am miɗo andi piile maɓɓe. Ɓen so accitama hande ɓe dogota ndi leydi. Eɓe mbawi yaltinede kaso ɓe nodde yeeso sariya. Ɓe nototo ina anda holtoɓe koɗi. Ko ɗo ɓe gollata. Ko ɓe jogira e nder kasoji ko hadde ɓe haaldi haɗa ɓe humpiddi yimɓeɓe. Ko ɗum tan. Alors concrètement, qu'est-ce qu'il faut? Ko honɗum hana waɗede hamde ngam yo laamu potal arto e leydi Mali, ngam yo hakke neɗɗanke teddiŋe nder ndi leydi e Mali. Ɗen andi ɗum ko hunde tawore Malinaɓe hewɓe hino faala. Ko ma laamu potal arta, gila ɓooyi minen ko ɗum tan min landi. Ko ma hooreɓe ɓe jaɓu moƴƴinde juɓɓude woteji ɗi. Ɓe kolla holno ɗin woteji jarata e nder pamodiral yimɓeɓe fof. Ɓe accita hooreɓe nangaɓe. Ɓe ndendina yimɓeɓe fof. Jewte e nder kuuɓal ngam fewnugol juɓɓude woteji ngam artirgol laamu potal. Merci beaucoup. Souleymane Camara, mi yettima sanne, a jarama. Mi yetti sanne.